Poddarima inde geno jurmotodo jurmitodo en jule annabi min teddudo cubado korsudo korsinado nelado emin mo jamirden yen jule kala saha en duwanima jinnabe men be sababu men goni ena wotete o duniya weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrique dendangal bibbe fulbe to goni kala jambal don rendoji fulbe sondaneri foltima baleri lelani budaliru mende fere fegna windere fenje e batake bindado nyande mobare wala mbi nyande mawbare jeedidi juko hitande ujunnaaji dide sappo e jeetati labi tigi ngonden koy charika musibe tedube charika min hande nayoto koy ngaluuji di genro ki afrique sikela aduna Allah mo jomirado tagi werti hen leydi mum tagi baba adama rokki dum nene hawa sakibe ndi leydi moni kala andina hol dunde nde foti wurde balebe chara chaka e dunde afrique sombre kene wona chapande joyi joyi leydi keptina nde der winder nde hay so tawi ne waɗi woni doge walla woni leyɗele ɗe cuwa heptinede ngaluuji bedda e leyɗele heddi jomiraɗo wilare ɓurɗo hen sebde kala ɓurɗo hen jabde andude kala ɓurɗo hen jabde wittude ɗe leyɗele kamerce ma wuji natay nde ladde ɗe leɗɗe suɓo supto mutay maje tumande yaajiɓe annabi souleymana mahanno mahadeji kawniɗe ndutto mutayimaje ene jaltina kanŋeji ene nanga puɗi ene mbatta kermeje ene poppa e joomen leeɓi ɓalli en beele kala ne taya wonno ko Belkis toon to Addis Abeba laamorgo leydi Ethiopie ɗo wiyatno Saba musibɓe teddu afrique ko dongre alɗunde ɓurde alɗude doge windere kala kono kadi sikkela afrique naɓe guitti haqillaji mumen caggal nde donki yiitude ɗo hen ngaluuji holno mbaɗata ha mbawa naftorade jaltina ɗumen kañumen tan keroro hono doge keddiɗe keerowi ngaluuji mumen sikkela duuɓe kitale sinne maya heege ha ganduɗa yoga e leyɗele afrique guitti batoje taw kadi ko ñebbe gawri ngam neldudeɓe waɗi noon koɓe ngalano leydi ɓe ngalano diƴƴe ɗoɓe mbawi remde beele ɓe guura duuɓe kitale amérique ne woya heege sattuge ko nden ɓe pellitinadde maje kaɗɗe ɓe gaari faggade ɓaleɓe beele ndemanaɓe haaɓe daña koɓe ñaami duuɓe kitale leyɗele europe nguuri ko geeruji kame hareeli keege kame jangol loŋiɓe tampiniɓe ko afrique naɓe jeehi toon gaddi jame kiisal ha deƴre waɗi ɗum waɗi hande so tawi europe darji darjidi e ngaluuji jonɗi no feewi yo yettu jomiraɗo yetta afrique naɓe musibɓe tedduɓe ha tente leydi france saabu leyɗele afrique kala tindini en
Afrique pour aldude windernde kala ndara chapande joy joy lady ndara kalhen lady holno foti werlaaji ndogatay mum musibete tebe kalhen lady holno foti leydele gonde Afrique e kalhen lady holno foti werlaaji ndogatay modum woni otoji ala hen kala oto pewnaado e Afrique ala hen kala oto pewnaado e ndidon leydi ndokken yeru ko wayno leydi Senegal hande hol gandu no foti otoji ndogatay leydi Senegal e kala hen oto dognata dum ko hakkunde gasoil kame essence musibe tedube hol hen gasoil kame essence petrol pewnaado e leydi Senegal ko watay otoji ko ñalla dogde e otoji di hewde der leydi ndi kala otoji di kala ngiwi koy doge godde wana e dongre Afrique ndelam kubam dam kala iwi koy doge godde wana e rogere Afrique so wana seeda e Nigeria musibe tedube sa laari la mujimi ndi kala ndara borantere mabbe ndi tuganna pade ha fayna karwa ha fayna costumeaji mabbe e karne mabbe kame bi kuji mabbe e sezuji mabbe lampaji mabbe ciudi ma hadi ha towi babe nyaaji sdo kala holto iwi iwi koy doge godde wana e dongre Afrique tene fof ko galuji afnaabe ngitara nawaton ciodi yaadi ni werlaaji ciodi yaade do laade ndiyam woni batoje ciodi yaade laade njordi woni terrain ngitta kadi ciodi ya ndelam kubam ngam wadde hen mbere newna ya ngara musibe tedube sa calculi ido hen ngaluji kala holno foti Afrique yaltinta kala hitande billiard built billiard embiani milliard mbiden ko billiard e multi billiard holno foti Afrique nabe yaltinta ngam sodoide e dongi godde ndeke laabi Afrique buri alude winder de kala ndeke hande so tawi Afrique andi ko sin andi ko wala Afrique wawi ko Europe wawi ko wala Afrique wawi ko Asie wawi ko wala Afrique wawi ko Amérique wawi ko ndeke ganden den leydel den janat harbe ma leydi tiagal ko Afrique nyaminta winder de kala so on paami musibe tedude so en kali ko kalin do yeru Afrique Afrique tesko den no moji chapande joy e joy leydi en der Afrique holno foti Lady Mauritanie, Lady Mali, Lady Senegal, Lady Gambie, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry, mi hokkado yeru kono ndare Afrique no way mawnudi ni kala musibe tedube no foti ciudi tiafredi ngone Afrique holno foti ko wite pharmaciteur pharmacie ji jeyo ji ledde ngone der leydel Afrique ene tidi hen lekki ki jiyata pewnaki e Afrique leydel de kala ngiwata ko ciagal leydel Afrique musibe tedube so en calculi to bangue werlaaji di no foti biliyaruji njaltata e Afrique kala hitande faade dongi godde ene ciodi ya werlaaji mbele newna ya ngara woni otoji holno foti be njaltinta par hitande ngam sodoide petrole mbele newna ya ngara e der leydel mabbe no foti be njaltinta par hitande ngam sodoide costumeaji kame karwatuji e kame pade jadoje hena nyantule mabbe musibe tedube kala hitande no foti biliyaruji e holno foti kala hitande leydel Afrique sodoita ledde chafrorde jaretede gilay ledde mum haye masingaji mum ko watte ciudi chafridi ko watte ciudi biadi pharmacie musibe tedube dedo gade kala wana Afrique fewnete koko faggoite ndeke laabi ngalu Afrique e hewde wodebe jamma nyalama laade mabbe ko biide dak so de ngaray Afrique so teede koor non de ngona hewke ne ngona kewde so baddata be ko wittude ngaluji Afrique naabe so be njiti ngaluji di habe njiti abe ngandi Afrique naabe mbaawa yaltindi yo hen ngaluji be ngarabe ciifa sifande nana kene fotonde temedidi milliard ujunere million wala mbiyen tan temedinay milliard sifama do henna hakkunde ndi leydi e ndido leydi holko leydi ndi e rokkar ndi ga leydi wana kopreje ko min gaddanon ledde ciafrorde
wala min gadano werlaaji wala min gadano batoje wala ni ga daccu min ngara min balloni gaynaka mon en dema mon e maaje mon wala min dandano on taariindi mon gila nange nge kam korbaale de leydi oldundi arani sudde korbaale de mbonna ladde mon ciagal jogi orori musibe teddube ko dum do henna woni leydi l'Afrique galuji Afrique en pamani ha joni be do witebe corps de la paix arobe leydi le min kol ko be badartona betede gandi ko woni corps de la paix so be ngari be labe kalane gongo addibe addibe ko be jogi masingaji abe jogi pengle pengle so be ngari be jaddata koy lamuji min be jaddata koy wobbe wittobe balla be wittude be ganda maaje de be ganda karaje de be ganda ciene de be ganda ledde de be ganda bawde de be ganda jewdi der indi be ndutobe beta hakillaaji men mbete en badi tabal to bangi pinal aduna wala ala mbete ha hande do gonduden hanki ko don tan gonden be jewti kino e men be jewol to hakillaaji men di buri yarude be taw woni hen ko jewdi aduna jonjoni woni hen ko dalle jonjoni e woni hen ko miskina gala be ganda ndeke ha hande mbadani tabal be beydo ullude gite men leydi mbele mbasen finde mbele njabanen jangde demde men mbele njabanen wittoji laddeli men kame ledde men kame maaje men e tufde men e dingire men e jawti men mbele mbawen ferde no be peñirini be puddo fofde kenan lakitare tuma goto e laminobe leydi Allemagne ne wino mo odo hen Angela Merkel lomti holko wino o wi ko musibe o remnabe Amerique ngare ndentoden gila Afrique bettude en hono no sin bettirenni sabu sin hay gore meda sikkude ma feñirni henna ko dum sabi non odo saha mo gonden de mbadi pengde pengde abene mero abe lara be larkino kar Afrique nado puddi do feñje seeda be nangadum be poddum be dokkadum tumento galleji joddi be nguddirdum be dokkadum liberté be ndarjina dum be mbaddum ene jaayndeeli mabbe be ngulla be lukadum ha wonta euro e winder nde kala jeewum sikko ko non foytiri rokkabe ngurdamum wona ton so maayi koleji mum tan gitta ton goskiki ngartire Afrique mbiri dum gasi histoire mum wonta halte e ciimti leydele mabbe abadan musibe tedde so en kali Afrique kalen labi labi gonde nder Afrique sen bi leydi Mali holno foti godrongaji ngone nder leydi Mali holno foti godrongaji ngone leydi Mauritanie holno foti godrongaji ngone nder leydi Senegal kalen Afrique kala chapande joy joy leydi Guinée Gambie ha fay may nokoji goddi gala ala pop leydi nder Afrique pewnori godron godrongaji ngiwata koy leydele mabbe be ngara be ngasa be ngadda masingaji mabbe be ngitta kaaje men be jerwodum ha wonta grawayi e on grawayi be ngadda ndelam mabbe bala jam kujum mbidam godron enen dursitobe qur'anil karim donta suratul kahf elle allah subhanahu wa ta'ala halni en tona warande de zulqarnaini yidi habade ya jujay ma juja tumande hobbe ton be ngulliti ya juje e ma juja e kala sahane tacha ene ngara ene bonna leydi ne bonna remru ene jartiji halaba en dalde min yoro ni tigi woni o suudi jamde hakkunde kaaji didi o wa defi godron o wanji hen o suudi ha feewi kono sikala e ndra fi kala ala hen pewno godron so wana iwra en leydele godde aranata Afrique holno foti biliyara mil milti biliyar Afrique na be ngittata kala hitande ngam neldude e dongue godde mbele kadi musibe teddube mbawa ngardinde labi men ya ngara ndaw ko hulbini sen kali jamanu keso gardo ko wite technologie kalen masingaji biadi ngandi woni ordinateur kalen nodirgel ko wite hande e cindirgel woni portable kalen hande ko fati e bange e teleji ngardinaaji biadi e grand plasma kalen hande ko fati e climatiseeruji e frigoji e kame masingaji guppoji musibe tedube gede jolde kala ndaren
oɗo sew sew mo joguiɗen hande holno foti Afrique yaltinta milliards uji walla mbiyen billiards uji e kala hitande gam sodude téléphone aji walla ordinateur uji guila e laamuji men ko gollorto ha yetti enen holno foti Afrique depisto kala hitande musibe tedduɓe gam faade dongi goɗɗe ndeke laabi ko dongre Afrique wuri windere nde so Afrique wodano eɗen ɗamini musibe tedduɓe leyɗele goɗɗe ɗe mbawata ƴellitorade ni henna e caggallaɗe mabɓe diwoje jamma ñalama donki accude Afrique naaɓe kono kadi haɗo ɗo gonɗen musibe tedduɓe aɓe tuufi aɓe meero sahakala ɓe ɓoccitino konngudi mabɓe ɓe kala konngudi belɗi en beele cikken hankkaden ɗaccitama yen lakkito tawnan ala ko ɗon tigui kalifandi ɓuuri jokkude musibe teddu so tawi en dutini miijoji meɗen oɗo saaha mo gonɗen jurnitoɗen gonka men ka tigui rigui ma en taw leyɗele men ɗe kala ko kangge ɓolo teni kadi ananata kangge feeñi to Inde holko ɓe jogui ɓe jogui ko ƴulɓe gonɗe e nder leydi maɓe gadda quatre palaji ɓe ceeka leydi ndi ɓe jaltina ƴulɓe ɗe oɗon jiiya won wonɓe toon jahata kene cehoya ƴulɓe ne nawane jeeya société ji mawɗi pewnoji masiŋaji demoji hande windere nde kala ko ɗum feeri feeñi nangue Inde ha ganda hande Inde ne yaltina gueɗe kewɗe ne wallita Afrique teni kadi Afrique ɓuuri aldude Inde kene fota wonde laabi capanɗe jeetati milliards so en kaali leydi France holko France ngarɗinta so wona werlaji ɗumne kadi ko werlaji ɓooyɗi walla mayoji walla seeɗa e paɗe walla costume aji walla kadi gueɗe gueɗe seeɗa ko wayno kosam ko wayno ñamde seeɗa walla fromage seeɗa hay ɗum fayi ko Italie e spaghettine holno foti hande ñamde guila e neɓe meje hay sew sew mum hande Afrique yahata ene faggoyo caggal leydi l'Afrique ene adda ɗum e nder Afrique musibɓe tedduɓe elle Afrique naaɓe gala leydi gala diƴe gala nangue gala dabeje dariɗe mba fewnande koye men sen calcule ɗiɗo koppareje kala musibɓe tedduɓe ko jaltoje Afrique gona nattoje nattata ko goɗɗum koppareje so jalti Afrique wona koppareje garata arata ko autoji walla téléphone aji walla ordinateur uji walla comci walla mahade kuɓeje towɗe walla goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum kono koppareje garata e Afrique musibɓe tedduɓe ɗum saabi ɓiɓɓe Afrique naaɓe jiyata koppareje e kala saaha mbarto naata e maaje tacca keeri jaaha cikka ko toon ngaluji ɗi goni gona toon aɗa golla e société ji taw ko Afrique wurni on société kala koɓe pewni yeeyete koye Afrique keɓa hen nelda kal ngal yal seeɗa e Afrique kan ngal yal kadi faata toon tawma toona ndeki musibɓe tedduɓe yonti enen ɓiɓɓe Afrique naaɓe kala pertin guite ganden ko Allah rokki en ko rokkani ɗum hay goto goɗɗo kono kadi alduɓe leydi wasɓe doole mumen yo Allah faabo musibɓe tedduɓe. So tawi en duttima to banggue dabeje dariɗe Afrique ɓuuri aldude windere nde kala hande tan e nder dogue Afrique ƴewen hande toon to Massay ko wayno Kenya seɗon laara de commentaire uji wonde ɓen woɗeɓe yahoɓe toon toon jiyata debbo goto teŋe temedde nayyi nagge temedde tati nagge en juumani mbiɗen ko temedde nayyi nagge debbo mo lototako holko woni kerem makko nebam jawdi wadde e leydi mboɗeri jiiɓe o mooma jubbiɗi ha jubbiɗi olɗa buyi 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 haɗi gojja coy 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 taw ko nebam ɗam kame ɓakkere nde findiri moora e jubbi he o jagga ñaaƴe men hanki ɗe jaltinanɗe ɗe leydi tufen mbaɗen ñaaƴe ɓutte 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 waɗe dande walla waɗe karɗali harle haɓɓe dande he ha wayno mbeɗuni moome hen nebam jawdi kame leydi mboɗeri coy ha wojje coy ɓanu ndu kala momete hen ko nebam kame leydi mboɗeri o lototako ko ɗum woni kere makko jamma ñalawma jiya ɓanu ndu ene wojji leydi ene neyɓaɗam nebam jawdi
on suka debbo baade ni ko on de woni tengeteedo temedde nay nagge ha temedde joy nagge ha temedde jeegom nagge allah mabbe kambe masayen hewde nay laamu mabbe ne yemiribe ayna mabbe jogi ko fetelaaji so be jidde waadi e pellu so be ji wuybe e pellu mbele jawdi ndi waawa hisde musibe teddube afrique du sud ko leydi aynaabe ko non ne kadi zimbabwe en jiyi rowande ya robert mugabe no foti itti kene foto wonde milliards taw kadi o gimi dum koy nay ngam walliti dum afrique naabe musibe teddube ganden jawdi men dari ndi tan ala do ndi woni e windernde kono daare hande seden nyaama gertode ma iwa chine seden nyaama tew ma i brazil seden nyaama woni tebboli badade potuji potuji kipa wada e carton haji nelda afrique musibe teddube hol ko sabi dedo gede kala ma afrique fagoyo taw kadi ganduda afrique ene jogi gede baade dani kala musibe teddube ko kalden do henna ko kala e yewtere meden charika hande so tawi ayi afrique centrale ledde kecce delep ayeta giyal ayeta murtoki ayeta jabi ciluki halak ladinde kala ko dadde ledde kala ko dadde adi nata hen tawala hay pade baroje la doje non ne kewi kame kulle godde en ji wadebe ngara be gona jayndiyan ko be nayo taw ko goto woni en jayndiyan ke etibe kala ko rokkade appareji nata e ladinde ene jangale jangide pigmeji ene namdobe holno kodirdon do son dafama holno cefrato don i jam mon dam so bawdi pidi on holno baton be ndewdum be ne kalna be ne kolla be leddede be nanga leddede be cira hen be jakka hen be nanga berem refidi abe jogi porion be bade hen so be garti haye lamol gondi don leydi be njaha e cuudi mawdidi be jeewa leddede be ngadide holko be danyar hen ko mbay danji hen kala lelata be ciifundira kontoraaji den ledde ngitte taje mbade laade diwoje nawe leydi le mabbe kambe ben sawaji mawdi gondi ton njanga hen jaltina hen safaruji nyego nyago nelde afrique podde normal de dacce ton musibe teddube alay sago pamen ganden yonti enen afrique nabe njurniten ido hen ngaluji kala pewna kay afrique fewnte ko leydi le mabbe kono kadi so tawi ari ha ga henna ko ton rutito bibbe fulbe fullabe barke holmi joji mon e afrique holmi joji mon e afrique mbetini ne wura mbetini ne hoda mbetini ne nawra en yeso ode saamo gonden holno batten ha enen kala giwene cedele sabu dum do henna ko cedele mawde mawde no feewi musibe teddube so tawi woni ha hande lambe men be be njurnitaaki lamdo afrique najo so bornima costume wadi karwat wadi pade cirisade wadi kawase wadi lesto kilote wadi hen ko wite débardeur borni loné borni montor wadi feggere dari e sal ngardudo piyaade sejuji ha yodi jaggi micro huccite yimbe ne hala kaskedo ene waylita hala makko ka ene wattudum demde godde beto mi jaaki dum do kala fewna kay afrique wala la kanko hankati haaji makko la hen o jole lana ndiwowa nayimo leede le godde beto mi jaaki kalaana ndiwowa wana afrique fewna o jole auto motoraji policeji mbaddi hen cekkimo moni kala ne jogi fetel beto mi jaaki dum do kala wana afrique fewna sabu ha hande ala leydi afrique pewnori bombo so wana bomboje artisanal den ne kadi kewani warde so wana nata e nder bandumaada musibe teddube holno afrique wadara ha wawa jeytade hore mum to bangi armeeji en bawana koye men kono kadi allah nirken jamde sabu hande leydi mauritanie woni leydi dimmiri e nder afrique burdi wawata jengende jamde musibe teddube million aji nayi leydi jogindi gaz do hitande ujunaji de sappo e go ma leydi mauritanie wattu yaltinde gaz leydi jogindi kagne ha wi lut ngara hande tawa mauritanie naji ne jodi ala hayno gaz ko soji paketel warga ngam yara ataye hande o musibe teddube leydi gabon on jiyi petrol ndelam ne wayno leydi
leɗɗe ne mbayno leydi, gaz ne wayno leydi, ay kanŋe ne wayno leydi, manganese ne wayno leydi, liɗɗi ne mbayno leydi. Kono jiya ɓiɗɗo leydi ndi ene hoɗe laamorgo ala sappo e joyyi, sappo e joyyi 75 francs, sappo e joyyi yettake e nogas. Ko soodi coupon mburu mbele wawa ƴakkude sooda haysoko nogas, tropique yara ene jooɗine ma e heege musibɓe tedduɓe. Seeɗa jogaɗo ngaluuji ɗi guitte nawe seeɗo ara, laamɓe jooɗo hen battirum e dawrugol ɓurɗo wonde gulloowo kaaloowo kala, rokke tekkino pos mum seeɗa ciyowo yetto miskineɓe heddiɓe. Mbete on Afrique baɗumi allude yimɓe mum ne pooti jooɗade ma e heege ndaari leydi Mali. On keɗima hanke jayndeli e nder leydi Mali, heegene toon sattunge ha ganduɗa ko pelle biyaɗe sans frontiére, yahoɓe ne cafra yimɓe saabu Allah gara ñamminaɓe cafraɓe, laamu ne jooɗine laara ene duka e bone politique. Musibɓe tedduɓe, ndaare leydi Mauritanie hikka heege arge hawdile charqi oɗon laara yimɓe ma e heege, neɗɗo lelo haddirɗe mum ɗakkoye mum taw leydi ne jogui jamɗe. Leydi immiri e nder Afrique ɓurdi wawde ƴenginde jamɗe. Musibɓe tedduɓe, ñande kala ne sifodira e pelle pelle jiwoje caggal Afrique ko fate banggue liɗɗi. Musibɓe tedduɓe, haalaka kanŋe, haalaka goɗɗum e goɗɗum ne wayno leydi, holko saabi ɓen yimɓe men ne ma e heege e nder leydi Sénégal? Hande ene wiye heege ne leydi Sénégal tene gonga, saabu sa yeehi hay tanto lappol palol dande maayo mataw galle guurɗo capanɗe jeegom, capanɗe jeegom mbimami 300 francs, capanɗe jeegom ma taw toon wuurɓe ɗum, taw ko ɗum nawata jeere, cooda ƴeelel haako, ceeda ƴeelel liɗɗi joorɗi, cooda ƴeelel neb, cooda ɗum ɗum ɗum, gadda mbaɗa maslaha, ndefa ko defnaki, ñaama ko ñamminaki. Musibɓe tedduɓe, taw ganduɗa laamɓe ɓe ne guitta milliardruji ene mbaɗa e galleji diine walla ne mbaɗa e goɗɗum e goɗɗum, yimɓe ne kolla hen faroji, taw yimɓe ma heege nder leydi. Musibɓe tedduɓe, mbiɗa ɗum ne foti wonde nder Afrique, ene foti wonde Afrique. Ndaare la Guinée, kotkiki moƴƴani, kala meɗɗo yaade Conakry mataw kotkiki ɓuuri bonde hay kotki Afrique central. Kalle ndungwari yimɓe mayat kuɓeje nder guittu nder guittu nder guittu, teene Guinée ne jogui ngaalu ngo Afrique central ala, oɗon gandi ɗum. Ndaare hande Guinée no wayi. Musibɓe tedduɓe, ɗum noon oɗo bone foof so tawi Afrique naaɓe seeɗa mo dañata o e koppareje ɗe, ngaluji guittiri nawe leyɗele ɗe, koppareje ɗe gara seeɗa, ɓe ñamodira hen, ɓe ketti ɗum banggue, ɓe ɗacca miskineɓe, holno Allah udditirta haqillaji ɓeɗo hen Afrique naaɓe ha mbawa gollade. Musibɓe tedduɓe, yewtere mon, yewtere men ko fate carika. Musibɓe tedduɓe, so boɗaliru men de feeri feeñe windere, moni kala naftoro ɓatake men hande ko carika e Afrique. Musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon Sar Abdoulahi Sar, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñalla nena.